العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا في الدنيا والآخرة وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا وزينا بجميع زينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحوار سنة والصوفي bandira be on biyama kisale yurmeende Allah barka Allah yo woni mon kala ɗo gonɗon en ngoruɗon ngari jokkude darsu men mo ngowɗen wadde kala altinere ɗum woni 40 hadith ɗen e hadith meɗen hande sappo e tataɓo inchallah. Hadith men hande mbiɗen ko an abi hamzat anas ibn malik radiyallahu ta'ala anhu خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم أو كما قال صلى الله عليه وسلم بيلن حديث ميلن هندون حديث سبوي تتب o hemrama abi hamzat mo sowirte no ndani so me ko sowirte no ko abi hamzat ba mun hamza mo wi anas ibn malik dun anas bi malik radiyallahu ta'ala anhu yo yarlamu ya allah woni makko woni no kanko kadi ko khadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam den gandi woni no gollo no la sallallahu alayhi wa sallam kanko wonno nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam honono gollo mun ni kanko waɗata nule nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam cewɗe golle mun nder galle ɓaalaw wi aninnabiya sallallahu alayhi wa sallam hemraman hemri nulaɗo ɓaala wi la yuminu ahadukum ayi hay goto e mon gonɗinta ayi gonɗinta goto e mon ayi la yatimmu imanahu imanagal mum timmata hatta yuhibbu li akhihi hawo yidana musiddo makko ma yuhibbu li nafsihi dum won ko o yidani hore makko ko ayde o wi imanagal goto e modon timmata hay goto e mun imanagal mun timmata so wana o yidana musiddo makko dum don e ko yidani hore makko ko ko yidani hore makko e moƴƴere ko o yidana dum musiddo makko hono makko hono non kadi ko anyani hore makko e bonande ko ko anani anyani hore makko e woronde fofu anyana dum musiddo makko hono makko miɗen e sharhu hadith o la yuminu ahadukum ay la yatimmu imanu ahadna ay fan nafsi fan nafi huna lil kamali wat tamam wa laysa nafyan li asli al iman miɗen ne ɗo ay ko timmata imanagal goto e men timmata imanagal mum ay ɗo ko riwtude ay ko hadde ɗo nde ko riwtude ayi timmugol imanagal wana ene riwta tan imanagal aslam wonde imanagal hay batte ala ko imanagal ngal timmata hay so ɗo jogi imanagal so tawi a yiɗanani musiɗɗo maɗa moƴƴere hono nde jiɗanɗa hoore maɗa nde donc limanagal ma ngal ne manki ngal timmani limanagal maɗa ngal timmani ngati woni yiɗande woni imanagal timmungal tawan kala ko jiɗanɗa hoore ma e moƴƴere aɗa yiɗani ɗum banda kala ko jiɗanɗa hoore ma e moƴƴere a yiɗanan ɗum banna ko ɗum banda ko ɗum woni imanagal timmungal eɗe ñaagi Allah yo Allah famminen yo Allah hokku en imanagal timmungal
yere yiɗani hoore muɗum e yo yiɗan ɗum bandu kala bonande e nde gañanɗa hoore maɗa ɗum woni wororde nde añanɗa hoore maɗa añan ɗum banda ewata bone heɓu banda beltoɗa ala to jam are bandan e kanɗa weltade kono to wororde heɓima hono no cunortoɗa danini to heɓima an ni e to heɓi banda kadi ko noon kanɗa sunorade eɗen ñaagui allah yo allah fammine mbiɗen hadis sappo e nayaɓo an ibnu masud radiallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yuhillu dami imri'in muslimin illa bi ihda thalathi الثيب الذاني والنفس بالنفس والتارك لدينه مفارق للجماعة رواه البخاري ومسلم امين هذا حديث همراكو ابن مسعود رضي الله عنه يرلم يا الله ونمك قال وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ اي o wii dagontaako ƴiiƴam e neɗɗanke muslim ɗum woni juulɗo ɗi ƴiiƴam e neɗɗanke juulɗo dagotaako rufude ɗum illa o wala bi ihda thalathin e gootel e geɗe tati so wona gootel e geɗe tati e neɗɗo juulɗo ƴiiƴam mum dagotaako rufude ɗum woni athayibu zani e ɗum woni mawɗo zenowo e to wiyama sayibu yaani neɗɗo jaaɗo ha resi e yiya ene waɗa zina eɗe mooli allah e muɗum so wona hono on won nafsu bin nafsi e hono e on barɗo fittandu hono no arde aya qur'an dani an nafsu bin nafsi e ittuɗo fittandu ɗum tawi ɗo nangi neɗɗo wari ɗum onne ene warte wattari kuli dinihi e neɗɗo tawi ɗo woppi diina mum yalte diina mum ko wonno ko haalaaɗi eyi mbiɗen e wattaari kuli diini e on goppuɗo diina muɗum e gonnoɗo diina alsilamiyagal murti yalte diina alsilamiyagal e almufariqu li jamaatin e on lundiɗo jamaatu ɗum woni e dental julɓe on garɗo lundi dental julɓe serte muɗum on garɗo serti e dental julɓe walla on murtuɗo yalti e diina muɗum yalti e diina alsilam yagal ngal o yehi o naatu e diina gokka ka wana diina alsilam tawa wonno ko alsilam o yalti hen on ƴiiƴam muɗum ene rufe yeppu ɗum to mamar inchallahuma ra jeggi inchallahuma subhanaka llahuma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk eɗen ɗaɓɓiɗinoɗo inchallah wonma en garoye sharhu hadis o e ñande wonde inchallah.